Jamma o, Allah waɗi o yettiima e dow meɗen. Caggal en paraniino ɗum, en keblaniima dumunnaaji walla mbiyen jammaaji keewɗi haa o yettiima. En mbaɗi timmi e dow jam, en njiino yaari, en njetti heen Allah haa no feewi. Sabu jamma o yimɓe ɓe ngari, mawludo o waɗaama, koreeji ɗi banndiraaɓe ɓe ngari no moƴƴi no ɓe ngardanno, haa mbiyaa ma taw ko ngol ɗo laawol ni ɓe ɓuri arde, te kadi ellee ko ngol ɗo laawol kadi ɓe ɓuri ɓeydude heen himmeeji maɓɓe, maanaa ɓuri wakkilaade e oɗo jamma. Ɗum ɗon noon, haade yaari noon, min njetta heen Allah no feewi, min njogii heen weltaare. Banndiraaɓe ɓe noon ko ɓe mbiyata tan ko ɓe ñaaganete e dow ɗum ɗon, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kadi yo Allah tabitinan men ndeen ɗon softeede oon ɗon himme pour yimɓe ɓe nootondira, kawra e nokku ɗo ngannduɗaa ko enɗam nootondiri ɗoon, enɗam hawri ɗoon, mbadda kadi haa jooni mawluudu jamma jibinal Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum ɗoon ko huunde wonde faayiida, sabu may faam heen diine ma, kono kadi ina waɗi ngartam wonande leñol ngol, sabu nootondirde nde. Ɗum ɗoon njiɗmi heen. Eyi, ɓe mbiyee ko no waɗaa ni ko noon. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, haade neɗɗo o wi ko juulɗo, Annabi o waawaa hettude caggal makko. Fokko kala geɗe Annabi sallallahu alaihi wa sallam tan, kanko juulɗo o, ɗum jarana mo, ɗum fotana mo huunde fof fof. Ummaade ɗo e Fuuta walla ummaade haa e caggal leydi, haade tan umminna ma. Ko sabu jamma Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɗum ɗoon kala ko mbaɗɗaa heen ko huunde fotnde wonde. Te kadi Annabi o sallallahu alaihi wa sallam, kala kadi ko mbaɗɗaa, yaa anndu ko Allah mbaɗanɗaa. Kala ko mbaɗanɗaa Allah, ko hoore ma mbaɗanɗaa. Man zallazi yuqridu Llaha qardan hasanan. Holi oon mo ina ñamla Allah ñamaande moƴƴere, Allah sowan ma njoɓdi, yoɓ ma ɗum ɗoon. So a ñamliino 100, o yoɓ ma ɗum 1000. So tawi ko 1000 ñamlunoɗaa, o yoɓ ma 10000 walla haa ɓura ɗoon. Te kadi e nder Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hono o Joomiraaɗo haaldi e Qur'aana, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Allah wi, Nelaaɗo wi yimɓe ɓe, juulɓe wonduɓe e maa ɓe, so tawi woni ɓe mbi ko eɓe njiɗi Allah, yo ɓe njiɗ ma aan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So tawi ɓe njiɗii ma tan, ay yuhbibkumullahu, ma Allah yiɗ ɓe. Te so tawi Allah yiɗii ɓe, holko yiɗde Allah e juulɗo o jibinanta mo, kanko juulɗo o jibinanta mo, o heɓa heen yurmeende Allah, o heɓa heen kadi yaafeede, Joomiraaɗo o yaafo mo denndaangal bakkatuuji makko. Te so heɓii yurmeende Allah, o heɓii yaafeede, Allah Joomiraaɗo yaafi mo, woni o dañii galle makko aljanna. Kono noon, waɗde neɗɗo o, kala ko mbaɗɗaa e jamma jibina sallallahu alaihi wa sallam, ɗum ɗoon kadi ko huunde fotnde wonde, no huunde fotnde wonde ko ɗum ɗoon mbaɗɗaa. Minen mbiyatmi ko yimɓe tiinno heen haa no moƴƴi, ko ɓe ɓeydo wattude heen haqqille. Eyi, ɗum ɗoon dey ina haalee, ina waɗi pelle. Kono ɗeen ɗoon pelle fof kam, ɓe ngaddirta ɗeen ɗoon geɗe. Worɓe ina mbiyee dabati gorkati, gorko mo ngannduɗaa, gorko hono makko ina resa mo. O resee e gorko hono makko. Ɗum ɗoon ko yiɗɓe bonnude diine Lislaam, ko kamɓe mbaɗi ɗeen ɗoon pelle, ɓe naatna ɗum e nder yimɓe ɓe. Ɗo ɓe naatni ɗum e nder yimɓe ɓe, ɓe naatniraani ɗum tan naatnugol ɓolol, ɓe mbaddi heen ko jawɗeele. Ɓe mbadda heen noon wiyde neɗɗo aɗa foti jogaade maanaam droit ji maaɗa, aɗa foti okkeede nguurndam no njiɗirɗaa. Ɗum ɗoon waawaa wonde, neɗɗo waawaa wuurdude no yiɗiri, wuurdata kono neɗɗo foti yiɗiri ɗum no foti wuurdude. Neɗɗo noon ina jogii no foti wuurdude, goɗɗum ko wonaa neɗɗo kadi ina jogii ko foti wuurdude. Ɗum waɗi neɗɗo o juuma walla ni so tawii kanko welaa, o waɗa won e geɗe walla o sifo won e sifaaji, wiyee ƴeew oɗo ko waɗata ko, ellee nanngam. O nanndidine goɗɗum ko ngannduɗaa wonaa neɗɗo. Ma won huunde e geɗe haywaanuuji ɗi Allah tagi, so tawii ko rawaandu, so tawii ko mbabba, so tawii ko goɗɗum e goɗɗum. Wadde noon, so tawii neɗɗo o golla won e geɗe, yimɓe ɓe mbiya, "Ƴeew o, ellee ɗum ɗo, ko goɗɗum ko wonaa neɗɗo," firti wadde neɗɗo omo jogii no foti waade, omo jogii no foti wuurdude, goɗɗum ko wonaa neɗɗo kadi wuurda no foti wuurdude. Jooni noon, wiyeede neɗɗo gooto fof no njiɗirɗaa ko noon mbaɗirtaa, ɗum ɗoon waawaa wonde. Ɓe mbaɗiri ɗum ɗoon ko tan ko haa ɓe mbonnana ɓiɓɓe juulɓe ɓe, ko haa ɓe naatna haa jooni échec e nder diine Lislaam. Kono noon ko ɗum ɗoon so naati, hay so neɗɗo wonaa juulɓe ngoni boom, bonni jikkuuji maɓɓe, kamɓe ɓe ngalaa ko ɓe pirti e dow oon ɗoon aduna e nguurndam maɓɓe hay huunde. Alaa ko haali noon ɓe nganndaa, wiiɓe ina ngoonɗini Allah, ina ngoonɗini Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ina ngoni e diine Lislaam. Ɗum ɗoon ko huunde nde ngannduɗaa ko tardinta Lislaam neɗɗo o, kadi koko bonnata neɗɗo diine mum Lislaam. E juulɓe ɓe, eɗen ciftonora ɓe ko ngannduɗaa ko ɗum ciftonorten koye meɗen. Juulɗo kam wiya tan e nguurndam makko fof, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," ko noon Allah wi. Ko Allah woni jeyɗo, ko Allah tagi, ko njeyɗaa ko ko njiɗɗaa mbaɗtaa heen. Allah nde jeyi men, nde tagi men nde, o wi ko alaa ko tagiri men so wonaa yo en ndew mo. Wadde noon, neɗɗo o e dow nguurndam makko aduna, o jeyi heen tan ko ko rewi Allah, o jeyi heen kadi ko golle makko. Sabu ɗo rewata Allah, o rimɗi to Joomiraaɗo to, o hisi kala e ko ngannduɗaa ko musibbaaji, maanaa lepte Joomiraaɗo walla tikkere Joomiraaɗo. So tawi o dariima e golle makko kadi e ligganaade hoore makko, woni haa jooni o hisi aduna makko, sabu o heɓtat ndimaagu makko. O jeya hoore makko. So tawi noon o ɗeeɗo geɗe ɗiɗi so alaa heen tan, ayi, o loggiima, maanaa o rimɗaani ɗo e aduna, o rimɗataa to Joomiraaɗo. Kala ko woni e dow mo sikka ko kanko, ɗum ɗoon ko seytaane woni ko ina funta mo. Kono noon, wadde miin dey, so mbeɗa waɗa haa jooni nasiha, maanaa wasiyaade yimɓe ɓe ko adii fof, ɓe tabita e diine maɓɓe. Refti heen ko gollaade, waasa jooɗaade hofo juuɗe, mbiya a watta hay dara. Ɗum ɗoon so tawi a waɗii ɗum, diine ma tardat, aduna ma tardat. Hay dewal ma Allah so tawi tan a woni baasɗo, dewal ma Allah no njiɗɗaa yo waani, waata noon. Alaa ko haali kadi nguurndam ma aduna. Sabu ka poɗɗo wuurnude hoore ma, ɓesngu ma ko e dow ma fawi, so joom suudu ma, so ɓiɓɓe maaɗa. Kadi so ɗum ɗoon yawti kadi, ɗo ngonɗaa ɗo renndo ma, ɓe njiiduɗaa leñol, ina jogii ko poɗɗon renndude. Ɗum ɗoon kadi aan, mbuuɗu ma ina sohla heen, walla doole ma ina sohla heen, walla haqqille ma moƴƴo ina sohla heen. Wadde neɗɗo on foti tiinnaade, o annda kanko woni holon, e holnden darnde o foti daraade. Wadde noon yimɓe tiinno koye.